Yimɓe buy mi yino atakindira ka réseaux sociaux ji ɗo. Fii wondema woɓɓe ino tawti CNRD, woɓɓe no lutti ka opposition. Yimɓe bus mi yino atakindira ɗo, no bugondira haalaaji, konnguɗi ɗi tawata enen jeunesse on hannde, normalement, ɗen doit jonnude exemple. Ɗen doit wonde jeunesse mo annduɗaa ko taweteeɗo e moƴƴingol leydi ndin, taweteeɗo findingol haqqille yimɓe ɓen. Mais na jeunesse mo annduɗaa ko opportuniste yo. Min personnellement, mi jugeta Guinéenjo hay gooto fii mo waɗi choix politique. Hay fewndo Alpha Condé, Alpha Condé mo dénonceɗen ɗo comportement ji makko ɗin fop ka réseaux sociaux ɗo, iba o laami, haa no o iwiri ka pouvoir ni. Hay fewndo makko, tawtuɓe mo ɓen fop, min mi critiquaali ɓe fii ɓe tawti Alpha Condé de. Na fii ko ɓe, par exemple, na innugo fii pullo no tawti RPG. Parce que pour moi, il faut qu'un Guinéen, en fait. Kala Guinéenjo, sen ndaari à l'image de certains pays de la sous-région, yimɓe ɓen adhéré e parti politique ji ɗin, leƴƴi ɗin fof. Min lan tawa e faalaaɓe yen yaltu e o affaire leƴƴi, leƴƴi la Guinée. Donc, hay fewndo Alpha Condé, ko dérangeynoo lan, ko tawtaynooɓe nder ton ɓen yaha bamba injustice ko fayɓe wonno heɓde ka axe kon. Ko ɗum ɗon dérangeynoo lan. En plus, ɓe waɗa vidéo ji, ɓe mettinana yimɓe ɓen, ɓe yenna. Ko ɗum ɗon dérangeynoo lan. Na le fait que ɓe adhéri e parti politique ko tawata. Wona, parce que parti politique na leñol. Politique wona affaire communauté, na affaire leñol. Mais si tawi hewti e cas d'injustice, har ciblage ethnique waɗi. Wano ko ɓe wiyano kon politique mo ɓe wiyano ɗo 3 contre 1. Na ɓe na pullo laamotaako. Ɗum ɗon fof no waawi révoltude yimɓe, ɓe seytina. Ɓe radicalise o, ɓe seytina. Mais wona le fait que goɗɗo yehi tawti parti politique, min pour moi woni problème o. Ko discours ji hikkayɗi ɓaawo ton ɗin, ma comportement ji hikkayɗi ɓaawo ton ɗin. E ko honno kadi on tigi naatiri ka parti politique ton. Hannde sukaaɓe bus, woɓɓe no ka opposition haa jooni ino yennude CNRD on. Woɓɓe kadi bus, hari ka opposition woni, yenni CNRD on, mais ɓe, jooni ɓe yehi ka ton, ɓe naati ka CNRD. Hiɓe, en tout cas, hiɓe soutenude idée, idéologie CNRD on. On faamude? E hoore nder ɗum ɗon fof, ko honɗum min dérangeta lan? Ko honɗum min personnellement mi tawi no dérange mi e nder ɗum ɗon? Ko anngal cohérence on. Ko opportunisme mo dénonceten on, ma corruption on. Ko ɗum ɗon woni min sago an sukaaɓe ɓen kadi ƴettata on chemin ɗon. Parce que en neeɓi wolgo ka réseaux sociaux ji ɗo, innen ko cadre intellectuel ɓen bonni la Guinée, en complicité avec l'armée. Ko ɗum haɗi la Guinée yaara yeeso, ko ɗum haɗi la Guinée avance. Donc enen en tant que jeune, on ne devrait pas se permettre. On ne peut pas se permettre. Parce que sukaaɓe ɓe wawata redressude leydi, change, ñiiɓina goonga, piira fiyo institution ji kelɗuɗi jooɗo e leydi. Mais si tawi on jeunesse ɗon wa'i, ƴetti chemin, jokki laawol ngol ɓe wonno e critique ngol avant, haray changement waɗaali. Ko njelo e men critique ɗo Makanera Kake. Ko njelo e men critique ɗo les anciens leaders. Tawata corruption bus waɗi. Ɗum ɗon kala heɓɗo poste de responsabilité naati e corruption la Guinée. En tout cas, c'est rare ko tawata goɗɗo heɓi poste de responsabilité la Guinée, hara wona corruptible, ma wonaali corrompu, pour être précis. Amin ko ɗin ɗon piiji, j'arrive pas à concevoir. Wona le fait que goɗɗo naati adhérugol e parti. Parce que parti ji ɗin pour moi doit wonde parti ethnique. Ko ɗum waɗi hay ñande goo mi wi'uno, la Guinée ko arrangeta la Guinée ko fédéralisme. Soit ɗum ɗon, ma bipartisme. Ma ɓe waɗa, si ɓe inni min noon bipartisme, ko waɗugo wano républicain e démocrate. Donc hara ɓe waaway senndirde leƴƴi ɗin fof, ɓe ukka ɗi e nder deux blocs. Hara région ji ɗin votay, joɗɗina, en fait, des représentants, quoi. Hara ɓen no yahay ka élection ji en fonction choix on tigi on. Hara na en fonction, hara en tombaali, en tout cas, en luttaali e nder o manipulation ethnique. Parce que ɗum retardini Guinée. Ɓe ka sous-région ɗo fof no suti. Ko ɗum retardini Guinée, affaire ethnie on. Donc, honno non yaltirten e pauvreté on, ko combattugol ethnocentrisme on la Guinée. Mais no woodi ko woɓɓe ɓe ɗum ɗon kadi arrangata, il faut ɓe jogo ɗon fii ɓe heɓu ko ɓe heɓata kon. Ɗum ɗon non, toute ethnie confondue, mi laari mi tawi. Hiɗon faamude? Donc, ko dérangeta mi e nder ɗum ɗon kon, pardon, ko angal cohérence on. Parce que pour moi, si tawi yimɓe no suivude ma, c'est parce que ils croient en toi. Si ɗa waajaade yimɓe ɓen, c'est parce qu'ils croient en toi. Si yimɓe no charge de crédit ji, no jogii téléphone ji, no yoɓude facture ji mensuel, no ƴettude tan maɓɓe ndaara ma, c'est parce que haray ko haalantaaɓe kon, ils croient en toi. A doit-ka yeggitude sa ari ka réseaux sociaux, a woni, en fait, en tout cas, si tawi tu es suivi, har ka neɗɗo wonɗo stable mentalement, haray ɗa participude e changegol haqqille yimɓe ɓen, soit positivement, soit négativement. Ça dépend no yimɓe ɓen heɓi perception mo ɓe mari e ko wonɗa yewtude kon. Hannde fewndo ɗo réseau ji ɗin ɗi ƴetti hay place télévision e radio. Parce que avant ko ɗum yimɓe ɓurayno ndaarde. Jooni hannde so ndaari ko ɓen consulta réseaux sociaux ji ɗin, ko no ɓuri ko ɓe ndaarta télé ko maa ko ɓe jentotoo radio. Radio jooni fayda accanooma jenteede. Itti sikke télé on kadi jooni. Vous comprenez? Sina har ko ndaara ɓe info ni, actualité vite fait ka journal. Fof ka information ji ɗin ka réseaux sociaux ji men ɗaɓɓude. Donc non, si a ari ɗum ɗon, a jooɗike des années, des années, des années, ɗa combattude sous prétexte an hiɗa mari idéologie, sous prétexte an hiɗa mari lutte mo faalaɗa fii yo leydi ma ndi yaaru yeeso. Mais à quel moment ɗa doit abandonner ɗum ɗo wona corruptible? C'est ça la question, en fait. Ça veut dire que an haray ko combat ko menuɗa kon fof, tu l'as fait parce que hari opportunité heɓaaki. Ñande opportunité heɓi o accita, ƴetta kadi ɗa. Na ɗum woni wallugol leydi mum. Parce que si mo kala si yaari non, leydi ndi yarata yeeso aduna. Malheureusement, o jeunesse de Guinée ɗo hannde, ko on wonno wonde sujet men on. Hannde Simandou fuɗɗaama exploiteede. Giba la Guinée hetti indépendance en 1958, heɓande ma hannde, ko régime ji ɗin fof ari ɗo. Mais ɓe jaɓaali udditande Simandou portooɓe ɓen, e chinois ɓen, japonais ɓen. Mais jooni udditaama, e waawata yiltitorde ɓawre ɓawre. Jooni ko honɗum woni avantage Simandou fii jeunesse on, fii développement la Guinée? Ko honɗum jeunesse on waawata profitude e mum? Hara na profit individuel wonmi wowlude. Na mo kala innu jooni a hewti ko ñaamete, min kam mi yehi mi ñaama. Non. Parce que ton sikku CNRD on, hiɓe feeti. Hiɓe anndi mo kala e mon ko honɗum waɗi. Ɓe anndi mo kala e mon ko honɗum wowli. Donc hiɓe anndi ka no selirɗon ɓe ɗa non, ko non kadi janngo selirton ɓe. Est-ce que vous comprenez? E hay politicien ɓe men ɓe goo, ils ont toujours été comme ça. On no ɗum on quoi, intelligentsia men on. Ko non ɓe woni fonctionnirde. Beaucoup de leaders politiques sont là. Hannde ɗo, tantôt ko transhumance ɓe wonno e waɗude. Hannde ko o parti ɗo ɓe wonani. Hannde ko yimɓe ñande jokkunoɗo Alpha Condé. Y a même dans l'opposition woɓɓe wondunoɓe Alpha Condé. Hara ɓe wondi opposition, mais hara ɓe wondi Alpha Condé. Pourtant, yimɓe no rentino crime ji ko wonno e waɗde kon. Donc, ko ni kadi, fewndo ɓe woɓɓe kadi woni ɓattorde an Mamadi Doumbouya. Ñande kadi feƴƴo e Doumbouya o kadi arɗo o ɓe jokka on. C'est ça la malhonnêteté du Guinéen. Ko ɗum ɗon Guinéen jon doit changer de comportement makko. Sina ɗum leydi ndi wawata yarde yeeso, je suis désolé. Donc, ɓe CNRD on hiɓe anndi ki e ki jooni. Hiɓe anndi ko hombo woni naatude nder ton. Ton sikku ɓe renta. Ton sikku ɓe sutaaki. Hiɓe suti on, hiɓe anndi on, hiɓe anndi ko opportunité addi on. Ñande on taw, on heɓuɗon kadi ono possibilité sortagol yaha nokku goo kadi wo on waɗay. Parce que ɓe y a jamais de deux sans trois. Hiɗon faamude? Min ko mi faala, kala ƴettowo ɗo engagement, kala innuɗo ɗo jino hino waɗde combat. Min mi inata goɗɗo kadi il faut wona opposé, s'opposer pour s'opposer. Non, c'est pas ça. Parce que hay opposition kadi, min toujours mi wolay fii réforme. Hay opposition e hoore mum, mi wolay fii réforme. Min na si tawi a yehi ha anndi ɗo a coincike, mon frère, y a pas d'alternative. Ɗaɓɓu choix. Ɗaɓɓu choix. Ɗaɓɓa dauphin. Waɗa alternative ji goo. Je l'ai toujours dit ici. Mais si tawi yimɓe ɓen, ko woni ka opposition, woni ka nder, wonɓe ka nder système ɓen, mo kala inni ko hoore mum tun, ça ne peut pas fonctionner non plus. Donc, ko honɗum woni objectif o vidéo ɗo, c'est surtout haalangol yimɓe ɓen, ça sert à rien de s'insulter. Mo kala acci demo e conscience makko. Mo kala acci demo e conscience makko. Mo kala acci demo e conscience makko o yaha. Mi wolan non kadi ñande goo, mi ari mi inni, yimɓe bus no arde ɗo. Ɓe yewta on ko faalɗon nanude. Parce que fii honɗum, hiɓe renti ko ɗon yimɓe ɓuri ɗuuɗude. Ɓe ara ɓe wolna on haalaaji mon ɗin, ko faalɗon nande kon. Mais hara au fond, ils croient pas ce qu'ils disent. L'histoire m'a donné raison. Je me rends compte hannde, batti mi ƴettano choix politique. Batti mi arano min min ko o parti ɗo mi adhéri. Batti mi arano min kala soutenu A, ma soutenu B. Je l'ai toujours dit, je préfère wonugol neutre pour garder ma position, heɓa liberté de conscience et d'expression. Parce que si a naati tun e nder parti politique, ma ndaari ka, a naati ka système, haray liberté d'expression ma on, imo réduisa, parce que no woodi piiji goɗɗo a wawata wolde au nom du parti, ou bien au nom du système. Ko non Guinéen jo, ko non jeune jo doit wawde. C'est-à-dire que goɗɗo, tu apportes un grain de sel. Même, ce n'est pas dire que ɗa woni intelligent, non. Mais neɗɗo kala no mari réflexion mum. So tawi société men on, sukaaɓe wawano heɓude capacité de réflexion, c'est-à-dire poussa ɗum on sur un débat plus haut. Ndaaren avantage, ressource ji ko marɗen e leydi ndin kon. Ndaaren no sensibiliser yimɓe ɓe yalta e mentalité ethnocentrisme. Ko ɗum wallayno fof, fof profitayno. Mais a wawata jokkude sikka an a profitay an tun lutta. C'est ce que les gens, c'est-à-dire que échec laaminooɓe ɓen alaa jonnude exemple wonɓe e naatude e on ko mentalité de corruption ɗon. Yimɓe buy heɓi ɗo jawdi e hoore corruption. Mais hannde ni ɓe soka. Ndaare ɗo l'exemple de Kassory Fofana. Tan Alpha Condé ɗo, ko ɗum ne waɗa ɗo, yehi otoje luxe ji ko jogay non ɗo, ɗe Hummer je, otoje 4x4 je njane, village partout, har no waɗi chapeau ji, mo watti, on dirait un baron de la drogue. Ma ndaaron ɗo Diané en, ko ɗum wonno ɓe heɓaali ɗo. Hannde honto ɓe woni? Alpha Condé ko ɗum woni waɗaali ɗo. Hannde honto o woni? He, ko yi'uɗon wo feƴƴay. O anndi ko ɗum luttata, ko dignité ma on tun luttata. Ko œuvre caritative ma on tun luttata. Ndaare tun l'histoire des grands hommes. Ndaaron ɗo hannde, par exemple, entre Thomas Sankara e oɗo, e Blaise Compaoré. Ndaaron finalité o, janfa ko ɓe waɗi mo kon. Ko tewti Porto ɓen kon, ɓe walli mo, o waɗi coup d'état, o renversi Thomas Sankara. Hannde ko hombo maɓɓe lutti? Ko hombo maɓɓe innde mum lutti? Na Thomas Sankara? Ko Thomas Sankara hannde sukaaɓe tintorta en Afrique. Il est devenu le Che Guevara africain. O ɗaale o laamike des années et des années. Plus de 30 et quelques années mo laami. Mais konto o yaltoyi, o wata hodde ka pays makko ko heɓa o njanɗi ɗum. Il peut même plus rentrer dans son pays. Imagine non goɗɗo serva leydi plus de 30 ans, hara wata hodde ndin leydi. Fen ɗo il est en exil en Côte d'Ivoire. Parce que mo jogii double, hano mo jogii double nationalité. Mo jogii nationalité ivoirienne et burkinabé. Mo mari kadi nationalité française, sina mi fayo. C'est malheureux. Ɓe janfinooɓe tous les combattants des droits civiques là, en Amérique. Ɓurɓe maɓɓe sakkitino luttugol e prison, woɓɓe maɓɓe sakkiti waregol, woɓɓe maɓɓe sakkiti ninse. Kala ko waɗata, waɗu hakkunde ma e Allah, annde, tu sais que tu le fais avec sincérité, surtout si waɗi combat ji. Parce que n'oubliez pas qu'il y a eu des pertes en vies humaines. Yimɓe maayi e ɗum. Yimɓe jentike on, ɓe engagike, ɓe motivike, ɓe yehi, ɓe ferike kaaƴe, ɓe fellaama e ɗum. Woɓɓe sokaama e ɗum. Woɓɓe biyenji maɓɓe, matériel ji perdi, magasin ji maɓɓe lancaama, magasin ji sunnaama, otooje sunnaama. Woɓɓe violaama e ɗum. Woɓɓe maayi e ɗum. Parce que influence ji honɗum? Non seulement des hommes politiques, e wonɓe wolde ka réseaux sociaux ji ɗi. Ɗum ɗon fof influence ɓe yimɓe. Jooni noon, an si tawi a yahay ha un certain niveau, ina écouter ɗum ɗon fof, je jette ça derrière, je suis mon intérêt. Haray t'as trahi toi aussi. Na adherugol e parti ma e système mi wonani mi problème. Parce que souvent kadi mi innayi, yen yaltu e affaire discours innugol si pullo tun laamaaki, en participata. Non, mi wolnay on ɗum souvent. Mi nanayi on innu ko be tun ko si pullo laamike si participon. Parce que si na ɗum, si on participaali kadi, sa ɓattaaki laamu, a heɓata laamu. Je l'ai toujours dit ici. Et je sais pourquoi je le dis. Je sais pourquoi je le dis. Na non fewnu ma ɓatti kadi laamu, janfontoɗa yimɓe ma ɓen. Non. Mais ɗa wawi ɗaɓɓugo ɓattagol laamu pour respira laamu ngun taw. Respira coulisse ji ɗin. Respira système o nder ton. Renseignement ji ɗin. Piiji ɗin nder ton. Ha wowta. Ha yimɓe ɓen ɓatti, ken teddi yimɓe ɓen suusete. Ko nder ɗum heɓata laamu. Mais sa woni tun dans l'opposition éternellement, arɗo o hiɗa opposi kadi, yimɓe ɓe wattete aigrijo. Ɓe wattete goɗɗo wonɗo polémique. Hay si ɗa mari goonga, goonga ma on bontay sa watta ila. Kono si min ta souvent, min na politique ko ƴoyre e hakkil, e stratégie. Je l'ai toujours dit ici, parce que min hay communauté men o wonde mi aray mi attaque en ɗo, mi wolna en ɗo piiji goo. Mais la andi yimɓe famata piiji goo si mi explique ande on. Il y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas. Kono ɗum mi wowlude. Awa, fenno mi wolnanno on ɗo kadi, ko ɗum mi inni on ɗo, fenno mi wolnayno on min e woɓɓe goo no ara ɗo yima non ko faa ɗo nande kon, c'est les mêmes personnes là wonɓen puusude on en erreur. Ɓen ɗo ñande goo ɓe yaltiroye gooto, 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 gooto. L'histoire est en train de quand même de s'éclairer. Avec le temps, no laaɓude. Hannde on sait qui est qui. On sait qui est qui, ɗen suti. Ko Guinéen on doit accugol sumu sumennagol. Innugo kañum ko intérêt o makko égoïste kun tum. Pensez aux autres. Pense fi avenir janngo. Parce que si tawi ko ni yimɓe fof woni œuvrirde leydi, leydi ndi yarata yeeso. So on yii leyɗe Porto yaari, leyɗe Porto no wayi ni hannde. Leyɗe Porto ko wonɗen ɗo, so yii no wayi ni hannde, ko parce que woɓɓe sacrifié no golli, ɓe privi hoore maɓɓe bonheur ji gon ton fii janngo, janngo. Ɓe golli seeɗa, woɓɓe kadi ari continue seeɗa. Développement kala ko non. Woɓɓe koye gollu seeɗa, woɓɓe kadi ara golla seeɗa. Non faamude. On anndi ñande goo ɗo, maire no minni on ɗo, oto on waɗu vidéo ji yen non Ousmane Gawal. Je ne sais pas si vous vous rappelez de ça. Ah non, mon frère, quitte ici, Ousmane Gawal janfike o ɗo waɗi e ni ni. Wonnooɓe lan attaque on ɓen, hannde ɓe naatoyi ka CNRD ton de façon officielle. Mi ari min o toon yennu cadre ɓe fulɓe ɓen, acciteeɓe, na kamɓe tun, yimɓe kadi leƴƴi heddiɗi ɗin fof, wonnooɓe hay Alpha Condé ɓen, wonnooɓe fi troisième mandat ittaaɓe ɓen. Min hay ɓen, hay ɓen, ɓe tawti, ɓe naati nder ton, ɓe profitude, accite yimɓe mon ɓen kadi cadre mon ɓen. Mais mi ndaara mi tawa blogueur ɓe fulɓe ɓen ɗo, ko ɓe ɓurta attaquude kon, c'est les cadres peul. Ko ɓen ɓe ɓurta yennude ɗo matin, midi, soir. Min ni ko enen tun yiya ton, yimɓe men no jooɗi, no waɗa vidéo ji, no yenna cadre ɓe mum ɓen, c'est-à-dire no wirta ɓe, hino tippina fii maɓɓe, no watta ɓe ɗuma, c'est-à-dire no lapida ɓe sur la place publique. Ko yimɓe men ɓen tun yiyata no waɗa ɗum. Min ɗum fof, laissez les gens, faalɗo yahude o yo yahu. Onon wone tun, onon tun, wone tun, wone tun onon authentique. Jogee tun conviction mon on. Nelaaɗo, il a eu les mêmes problèmes. Il a été trahi par ses disciples, par son, honno qu'on appelle, par son entourage. Hay wondunooɓe e Nelaaɗo, ɓe janfike Nelaaɗo e saa'i. Donc, wonaa bani Aadama simple goɗɗo ronkata janfagol. Donc, ɗum ɗon kadi, ça, c'est une preuve de grandeur. Waɗayɓe politique ɓen fof, ils se feront trahir toujours. A wonaa goɗɗo kan noon fii on sendi idéologie politique, woni forcément kadi o trahisima. Parce que no waawi kadi heɓude raison makko on ton. Donc, ton jooɗo e jugegol yimɓe ɓen sur la base de la, na neɗɗo on jugeta. Hiɗon faamude? Ko ɗum wasi min ni on ɗo, min mi ara ɗo jugegol gooto fii mo tawti A, ma fii mo tawti B. Mo woni ka opposition, ma mo woni ka mouvance. Mo kala ko conscience makko on guidata mo. Ko honɗum woni rôle makko on dans la société? Ko honɗum o accande société on pour la postérité? Ko honɗum woni rôle makko on? O wallitike financièrement, fii la Guinée change. O wallitike sur le plan de l'idéologie, sur le changement de mentalité. O wallitike sur le plan de ses forces. O woni soori, o jonni doole makko fii leydi ndin, o jonni wonki makko fii leydi ndin. Qu'est-ce qu'un citoyen est capable d'apporter pour son pays? C'est ça qui importe. Wonaa yahugol, inna min, ɓay fof no wujjude, hannde min kadi mi wujjay, mi fof no profitude, mi profitay. Ko enen doit change. Hannde débat ji ɗi no doit tournude autour de Simandou. Même si lan anndi opposition yiɗaa nanugol fii Simandou, mais Simandou ko en fof jeyi. Simandou ko Guinéen ɓen fof. Qu'est-ce que ça peut avoir comme retombée économique? Est-ce que sukaaɓe heɓay usine ji? Est-ce que sukaaɓe heɓay ko golla? Est-ce que ɗi ɗumaaji ɗo si yalti, mbuuɗi si yalti, en heɓay clarté ɗin mbuuɗi kono yaltude ɗon ko annden ko jelu wona e yaltineede leydi ndin, ko retombée économique kon ko jelu? Konto ɗin mbuuɗi ɗon yaari? Voilà le sujet, voilà le débat de haut niveau. Kono na kaari ko traître jo, kaari ko ni yalta yennindira matin, midi, soir, wondunooɓe hanki, wonti gaño, wonti ayɓe. Janngo ko kamɓe, faɓɓi janngo wonaa kamɓe, mo kala hino classe oya, no yenna oya, neene baaba. Il faut changer de discours. Sukaaɓe no doit wonde des gens modernes qui sont capables de réfléchir. Golla, c'est de poser des débats, des débats constructifs, des débats de haut niveau. So on waɗaali des débats de haut niveau, ko yimɓe ɓe alaa niveau gouvernata on. Ndaare tun yimɓe wonaɓe jonde poste ji gon ton. Il suffit que ɓe ara ɓe woola ko système on faala, ko ɓe jonniɓe poste. Parce que yimɓe ɓe, ɓe alaa créer des panels, c'est-à-dire, il y a pas de débat. A yi'ay ɗo yimɓe no jooɗo, la première des choses ko anndugol ko leñol hongol tawtuɗa. Alors qu'un Peul, un Malinké, un Soussou, un Forestier, et cetera, no waawi udditugol un débat intelligent, un débat de maturité sur Simandou, sur les retombées de Simandou, même si tawi ɗen anndi ko 15% marɗen e nder mum. Mais ko en fof ko en Guinéen, ko leydi men en fof. Ko so a participaali, so a waɗaali on débat ɗon, annduɗa ko honɗum woni retombée fii leydi ma ndi, ko woɓɓe hendoto ɗum ɗon senda. Hara fus kadi ko waawɗa alaa, joɗɗa ɗon e opposagol. Est-ce que vous comprenez un peu? Donc, ardinen hakkil, il faut savoir faire la part des choses wonde. Goɗɗo, il faut être très mature, aller doucement, observa yimɓe ɓen. Encore une fois, wonɓe naatude ɓen arɗo wo ɓe jokka hono chemin ji laawi ancien ɓe ɓen, arɗo wo ko kamɓe, ɗum ɗon c'est de la trahison, ɗum ɗon c'est de la forfaiture. Yimɓe ɓen, goɗɗo doit wonde cohérent, wona honnête, wona toi-même. C'est important, c'est très important. Ɗum ɗon kadi no tawa e respectugol yimɓe ɓen, no tawa kadi e respectugol leydi ma nden, yiɗugol leydi ma nden, parce que ça c'est une preuve d'amour pour ta patrie. Parce que goɗɗo qui pense qu'à lui, il ne pense pas à la patrie, il pense qu'à lui et sa famille. Ɗum ɗon c'est grave. Malheureusement, ko noon leydi men ndin gouvernira haa no fewndirɗen ɗo hannde. Mi salmini on.